assalamu alaikum bandiraɓe am fulɓe ha joni ko guiɗo mon sini mon bandiraɓe mon ɓurɗo andede Diao dadi ha joni mi rusti e studio he gam yidde ha joni continde he golle ɗe puɗɗiɗen ɗe joni miɗen ñaagui duwaw onon ceernaɓe ɓe onon no waliyaɓe fulɓe onon anduɓe fulɓe onon foof Diao dadi yetto juuɗe ɗe ñaagui duwaw hande garnomi ɗo studio ɗo ko yinande Madina Toile naɓe gacce mi yeehi Madina Toile mi yiiɗi saare nde nono woori saare nde weeli kam nden mi joganoki décision wonde no manmi to yima kono noon saare nde no jiirumi nde ni saare mawde saare fulɓe hawritinde noon saare waɗande barke mbimi nde ɗo saare mi waɗinde e ɓerdam eyyi ɗum ha joni woni he ɓerde am ha an kadi Allah waɗi ƴettumi jimri eyyi ko ƴettumi ko jimri noon hakkille am huttiti toon wonde noma nden saare mi yeehi to saare nde weeli kam no jiirumi saare nde saare nde ene weeli ene weeli kam ene jogui teddugal mbimi mami rutto hande studio he mi yimanaɓe nde ɗo yimre kamɓe e ɗanniyankoɓe maɓɓe par ce que mbiɗa andi Madina hande e famɗi hande saare fulɓe ɓurɓe Madina par ce que kawgal woni gonga ko dendal waɗi gonga e Madina woni saare dendal saare yiniyankoɓe almuɓe nani toon saare nde Diallo alhamdulillah ɗum calminama bandiraɓe